assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ngaden mbaɗane ekko no paamirta masɗe ɗe. Yerumo hande ay sa waɗi ko bawoni ɗo, ay sa waɗini ko bawoni ɗo wona ay sa waɗini ko bawoni ɗo, wadde a faami ko ɗo ko jangete e ba ko haaɗi. Joni noon mbaɗa ɗum ni ay mo pularo ko ɗum wonno ba pular, wadde kamɓe nandi ba, ay ɗone ko pular ko ba wonno, ay ɗone ko pular ko ba wonno, ay ɗone ko pular ay ko ba wonno nani. Joni noon ko ɗo mbawata andude no masirte e sifa daɓɓo tan e ekko. Ay ngel ɗo portel waɗi ha wiya ba, wadde ko ɗo wonno ba, ay ngel ɗo ɗum ɗo woni ha wiya a, ay oɗo a waɗi wiya ba, ay ɗo joni a wi ɗum ba. Ko adi wiya ba ko oɗo a mbaɗɗa hen innira ba. Anne wonno ko ba jorɗo, ko ngel ɗo portel ko a woni ɗo, wadde ko oɗo woni ba o, wadde kam ko a on dow to, wadde mbiya ay ba, ay ba, ay ɗo woni oɗo woni ba o, ɗo woni ba o, ɗo woni a o, ndenina ɗum ƴetta oɗo nawana pottal ngal nde mbawa wiide ba. Pular noon ay ko noyi, ay ba, ay ko bawo ittuɗa nawanɗa a o nde mbiɗa ba, gawa ko o ƴettata nawana oɗo mbiya ba. ɗone ko pottal lesgel ko i wiyete, wadde ko ɗo mbiɗa bi, ay wadde ɗone ko oɗo i keɓɗa wiide bi wona. Anne ko ngel ɗo portel less mbawɗa wiide bi, ɗum noon wadde a faami ko i o woni ngel ɗo portel less. ɗone nde mbaɗɗa ni woni bo, ay bo, bo. Anne ko ɗo mbaɗɗa ni oɗo u keɓɗa wiide bo, ay a fawa tural ngal woni ngal ɗo. ɗone ko kowal ngal ko awani ɗo, wadde kowal ngal gaddanta ɗo mbiya ab, nde wonno ay ko a o gaddanɗa ba o, ay mbiɗa ab, ay ab koy ko ɗo kowal andete, wadde kowal ko a wonata. Masɗe ɗe ko ɗo ɗe kaaɗi, ko ɗo jangete e masɗe. Hedda noon so fillima jiya waɗɗo pottal gongal dow muɗum, wadde anne ɓeydaga henne ngal ɗo alkulal wonanna, ay wonti ban. ɗone wonno ko gotal sa ɓeydi gongal wonti bin, ay ngal ɗon gongal ngal kangal woni oɗo n, wadde ay wonti bin. ɗone wonno ko gotal a ɓeydi gongal wonti oɗo n o natti hen, ay wonti bon. ɗo kam waylaki ko ab, kono parano dow muɗum, ay siddo o nani. Joni on paama misal tan sa waɗi ndani ko ba o woni ɗo, ɗo ko ba o woni ɗo, ɗo ko ba o woni ɗo. Joni sidda wonat ɗo e dow makko ko pottal fawoto hen, sidda ko pottal less no yaada hen.
sidda tolal ena yaada heen kono noon sidda kolal wawa yaade heen a faami wadde noon paama kalɗo tawɗa sidda kala to tawɗa tan sidda e dow huure allah ko ɗiɗi won ɗon sa wi joni ayi mim ha cewɗo ayi mim ayi mim goɗɗo ay del ayi ay wino yon mu ha am ay ma du a wi muhammadu joni noon siddo o so ari jiya waɗa ni usta mim goto o waɗa ni ayi waɗa ni tan waɗa ni ayi waɗa ni gasi ay ɗo ko ɗiɗi wonnoɗo ɗo wonti goto wadde mbiya mu ha ay siddo o woni am mo ham ay goɗɗo o woni ma wadde o woni am o ga woni ma rendi ɗo ko kowal ngal woni ngal ɗo o pottal ngal woni ngal ɗo ɗum woni wiyamo ham ma du nani wadde kaɗen ɗo kadi hade ɓurtude nde won noon jiɗami ko paama ko jehete ko masɗe ɗe so ɗiggi tan kala ko masaka jangowo ɗum noon ko ekko tan no paamirta masɗe ɗe ɗo joni a hollama ɗo woni pottal gotal a hollama ɗo woni porte ɗiɗi hankadi alawal ngal ɗo weeɓirte on saha noon kolleɗa so woni polle no wayata ɗum kadi heeda banggue hadema jiiɓade hen a faami ɗo ganduɗa kadi ndeɗo windande kadi toppitoɗade gandade teskuye ma wona hen seɗen janggoya jangde nde weeɓirma so Allah jaaɓi inchallahu taala yo Allah wallu yo Allah nun yo Allah ren an jangowo ɓaɗɗakko janguinowo omo holluma on famminma jawa famde adayano ne famminma woodi o tagguɗa hen walla an jiɗɗo nadde hen waɗ 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp o ngara caggirta saggere ma a saggani ko ɗum jinmi walla an jiɗɗo nadde keso bisimilla ma jiɗɗo jangude mo wawa yiide limto hijju ara walle no yiide hijju e limto yo Allah wallu yo Allah newnu kadi yo Allah reen ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah yaya li kawla Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam